Toujours e nder sura 2. Awala ya'lamuna, e ɓe anda anna Allaha wonde no Allah. Ya'lamu himo andi ma yusirrun. Ko ko ɓe woni suuɗude wa ma yu'linuna e ko ko ɓe woni feññinde. Wa minhum hino e maɓɓe ummiyuna humen binneɓe. La ya'lamuna alkitaba, ɓe anda deftere nden. Fes. Illa amaniya, ɓe jokka si wona yela. Wa in hum ɓe wonal illa yazunnuna, si wona ɓe sikka, ko sikke ɓe woni yarude. Fa waylun, bone wodani, lilladhina, wonande ɓe, yaktubuna alkitaba, wonɓe windirde defte ɗen, ɓe aydim juuɗe maɓɓe ɗen. Wayla ɗe sansa monta ko añi, winda rampilasira ko faala. Wona ko faanda windirɗo deftere jungo mum, was ko winduɗo ɗo Alqur'ana eggi windiri nde jungo mum ngon, na ɗum woni ko faanda. Ko on winduɗo monti ñawoji Allah ɗen, watti ko faala. Thumma yaquluna, refti ɓe inna hadha ko ko yiwɗon ɗo min indillahi ko immorde ka Allah goyi, ɗum ko ni jippori. Liyashtaru bihi, fiyo ɓe wattete ɗum thamanan qalilan, coggelel fanɗungel. Fa waylun lahum, bone wodaniɓe, mimma katabat, immorde konko ɓe windiri aydihim juuɗe maɓɓe ɗen. Allah filliti wa waylun lahum. Koni bone wodaniɓe, mimma yaksibuna, immorde ko ɓe faggiti kon. Wa qalu, ɓe wi, lan tamassana an-nar, menen yiite memata men, illa ayyaman, so wona embere ñalɗi ma'dudatin, ma'dudatan kontaɗi, ɗum ko embere ñalɗi ko baba maɓɓe, mama soro maɓɓe, e mawɓe maɓɓe rewno ngaari ndin ɓaawo to e o darsu ɗi feƴƴuɗen to balɗe 40. Qul yiɓe, attakhadhtum, on jogiti woni indallahi ka Allah ahadan ahadi, kono Allah jooɗi haldi ɗum. Si ɗon wola ɗum, falan yukhlifa Allahu, hara Allah firtata on ahada o ahadi makko ndi. Am taquluna, ka on wolay tun alallahi liɓon e hoore Allah, ma la ta'lamuna, kon kon anda. Tigi tigi, ɓe wolay woni tun, ɓe liɓa e hoore Allah kon ko ɓe anda. Bala ko fenande awa. Man kasaba, kala faggitiɗo sayyi'atan bakkatu, wa ahatat bihi bakkatu huɓitimo. Khati'atu bakkatuji makko ɗi, mi mana kala waɗuɗo bone ha bone on tumbimo tes. Fa ulaika, ray ɓen no ashabun nar, ko ɓe woni yimɓe yiite ngen, hum kamɓe fiya ka nder yiite khalidun ko ɓe luttata. Walladhina ɓen amanu gomɗinɓe, wa amilu salihati ɓe golli golleli moƴƴi, ulaika ko ɓe ɗo ashabul jannati woni yimɓe aljanna ɓen, hum kamɓe fiya ka nder aljanna khalidun ko ɓe luttata. Yo Allah waɗe jiyaɓe maɓɓe, Allahumma amin. Wa idha akhadna, an tettumande men nanguno mithaqa bani Israila, ahadi bani Israila toujours. Min inni ɓe, la ta'buduna, woto rew illa Allah, si wona Allah. Wa bil walidayni, yumma mon e ɓen mo ihsanan moƴƴe e maɓɓe. Wa dhil qurba, jomiraɓe ɓattondiran ka enɗan e ka kawtal moƴƴe e maɓɓe. Wal yatama wal masakin, al yatima e miskinaɓe moƴƴe e maɓɓe. He yimɓe hedditiɓe fof ko raɓɓiɗi kon. Wa qulu linnasi, wowlane jama yimɓe hedditiɓe fof husnan konngol moƴƴol. Julɗo e kefeero, bonɗo e moƴƴo. Pullo Fuuta ka firgol o aya, Pullo Fuuta wi, ma dama moƴƴa hino woli wota bonka wowle. Wa aqimu salata, ñiiɓe julde nden, wa atu zakata, itton zokka. Thumma tawallaytum, refti huccuto ɗon, sali ɗon, illa qalilan, sona seeɗaɓe minkum e moɗon. Wa antum, tawi ono mu'riduna, hiɗon ɗurno. Wa idha akhadna, an tettumande men nanguno mithaqakum, ahadiji mon ɗin. Min inni la tasfikuna, wata on hibbu dey, dima'akum, ƴiƴe mon ɗen, bi mana ta on barmindir, ta on wartindir, ko ɗum fanda. Wala tukhrijuna, wata on yaltin anfusakum, hoore mon, bi mana ta on raɗundir, min diyarikum, ka galleli moɗon. Thumma aqrartum, refti qirriti ɗon ndi ahadi, wa antum, tawi onon tashhaduna, hiɗon seediti. Thumma antum, refti onon ɗo, haulai, onon tigi haldidaɓe ndi ahadi. E no tawi on firti, taqtuluna, hiɗon wartindirde anfusakum. Wa tukhrijuna, hiɗon yaltinde fariqan, fedde goo minkum e moɗon. Min diyarim, itton ɓe ka galleli maɓɓe, fi tun ɓawi ɗon ɓuri ɓe doole. Tazaharuna, hiɗon wallindirde alayhim e dow raɗagol ɓe, e yaltingol ɓe, e wargol ɓe. Bil ismi, sabu faggitagol bakkatu. Wal udwan, e jaggutugol. Yedduɗo o yo ndaaru Syrie, yo ndaaru Afghanistan, yo ndaaru Palestine. E ko nandita tawi ɗum. Yo ndaaru Sigiri, yo ndaaru Kurusa. Wa in ya'tukum, si ɓe ari on usara ko ɓe nangaɓe. Tufaduhum, firto, sotton ɓe non on say faami non onon yiɗon moƴƴi. Finanson ɓe hetto. Hande ɗum, hande faggata sakkundu. Haɗi sakkitandu ndu faggano hoore mayru. Hande a raɗatoɗa goɗɗo, jonna goɗɗo bombu e armu. O piya goɗɗo, o raɗamo, o saka samo, o yalta ka galle baba makko, o yaha o rofi soyo e sahara ma e fitare. Naɓa ɗon non hande kadi baas, naɓa ɓira. Naɓa lekkele, wi an a yurminay, an hiɗa kelɗi, an hiɗa moƴƴi, a ñamminay, hande ɗum hanno accama ka makko. Awa wa huwa waɗugol ɗum muharramun alaykum, ko harmu ɗum e hoore mo. Organisugol no ɓe yaltinire ka galleli maɓɓe, ka butikaji maɓɓe. Yaha noon tawoya ɓe ka ɓe yehi toon inna hino yurminde ɓe, ɗum ko harmu ɗum. Ikhrajum yaltingol ɓe ngol, ko harmu ɗum. Afa tu'minuna, e on gomɗinay bi ba'dil kitabi, yoga e deftere nde. Wa takfuruna, yeddon bi ba'din yoga. Fama jaza'u. Onon eɗon siga kon ɗon joddi man yaf'alu dhalika on huwuɗo ɗum. Gomɗinɗo yoga e Alqur'ana yeddi yoga. Ɗon siga kon ɗon joddi on ɗon ndi minkum e moɗon. Illa khizyun, sona wirtere hoyende. Fil hayati dunya, ka ngurdam aduna. Ala. Wa yawmal qiyamati, nyande darngal, yuradduna, ko ɓe rutteteɓe, ila ashaddil adhabi, faade ka ɓuri tiɗude e lette. Wa ma Allahu, Allah wonali bi ghafilin, ko welsindiɗo, amma ta'maluna, ko on ɗon gollude ko. Ulaika alladhina, ko ɓe woni ɓen, ishtarawul hayata dunya, suɓi ɓe ngurdam aduna, bil akhirati, acci lahara. Ɓe perdi, ɓe wattiti foññe e foññe colli. Fala yukhaffafu anhum, hoynanoytake ɓe al adhabu lette ɗen. Wala hum, ɓe wonali yunsaruna, walloyteɓe. Walaqad atayna, gomɗi min okki Musa, annabi Musa, alkitaba, deftere nden. Wa qaffayna, min lontini, min ba'di, ɓawo makko, bir rusuli, nelaɓe ɓen. Wa atayna, min okki Isa, Isa ibna Maryama, ɓiɗɗo Maryama o, bil bayyinati, al bayyinati, hujjaji ɓanguɗi. Wa ayyadna, min sembinirimo, bi ruhil qudusi, ruhu laaɓuɗo. Afa kullama ja'akum, ene tuma kala ari o rasulu nelaɗo, bima la tahwa, on mo tawata on welaka anfusukum, ka wonkiji mon, istakbartum, on mawnintinoto, thumma fariqan, refti fedde go, kadhabtum, fennon, wa fariqan, fedde go, taqtuluna, waron. Wa qalu, ɓe wi, qulubuna, ɓerɗe amen ɗen, gulfun, ko sokkiɗe, alego ko hewɗe tewaju, menen waju no naate ɓerɗe amen ɗen ha heewi. Allah wi ko fenande, bal kon la'anahumullah, Allah huɗi ɓe woni ko kuddi, woni ko hebbini ɓerɗe maɓɓe ɗe wona waaju. Bi kufrim, sabu keferankaku maɓɓe ngu. Fa qalilan, fanɗi ma yu'minuna, kon ko ɓe gomɗini. Haray musidɓe julɓe, yilte rewto ɗon kadi ngol ɗerol ɗo, ha wawen ngol, faamen ngol, hara en sendali ngel faamuwel, darsuwel raɓɓuɗungel, ngel waɗana ɗen ɗo, eto ɗen bete hendo ɗen ngel ɗo, heɓen no jindoyen ɓeyditiren. Kala ko faala ɗon landitade, ɓayi ɗen haldi. O darsu tafsiru 2, mo wonɗen wadde l'an 2013 ɗo, o ɗo na yanyeteɗo ko fi amen menen wonɓe ekkitade ɓen.